weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to bunyana to amral awoyni to jabɓe sinthiou to wuuro ali guelel to lobbudo ibrahima ly to sinthiane awluɓe to diaw to ranere to sinthiane jaam halwar ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to darila barka ha to galle makko PK8 naccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gartidi kabaruji men to leydi Mauritanie to région de Hoddela Garbi Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi tawata ɗo e jillu mum o waɗi toon inauguré projet ji kewɗi taw ko projet ji ɗi développement to leydi Sénégal Barthélémy Dias maire mo Dakar o holiri tigui wonde kayi laamu ngu dartini golle kewɗe taw ko golle voirie wonno e gollede kayi toon to Kera Gorgui tawi ko kanko lancenoɗen golle to leydi Mali jonde ko fati concertation hakkude ardiɓe diine e ɓen ardiɓe aadaji wondude e laamu transition leydi ndi golle ɗe puɗɗima e nder Bamako ha e nder yoga e capital uji régional kala tawi kay koko fati haalande laamu ngu ko fati position men e catala bitegal CEDEAO kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri man jaaha to leydi Palestine to leydi Syrie to France ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni piran pacciren jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama.
ɓuri firtude aadi gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah lurɓe mo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra ɓen wonduɓe kiste fibrome dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene safra wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra dendagal rafiji gorago kala ustiɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala e on fanno mo jogui leɗɗe so tawi a ƴetti hen leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a muuda ɗum walla jara ɗum joni joni mbiya alhamdulillah moosa no foti no foto omo jogui leɗɗe goɗɗe wiyete ko yeddi ƴeewa ɗen urete sa urima ɗum joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo tawe oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji mo jogui base makko to Dakar en tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawe ɗon ɓiyi ko el tawe to legal Samia ene huccudire usine plâtre kala jiɗɗo jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie ene tawe ɗon sehil makko ene wiye Amadou Dia gorko mo leeraɓe Amadou Dia kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune konne wiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone aseta nogase jeetati lewru bowte woni décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗorɗena to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ardima aljuma hanki o cérémonie tawi ko pawgol tufere arwanide non tawi koko fati projet projet noon taw ko projet kay mahagol ko fati tigui fati tigui e magol faade tigui walla benin fa tufere arwanide ko fati kay ɓeydugol walla nannugol courant woni électricité e nder nogas joyi wuuro taweteɗi e nder hoddela harɓi jaru projet o noon ko temedere capanɗe nayyi million taw ko halis ugoya e limore hesande tawi kadi ko projet o pewnugol tawi projet o noon tawe hen pewnugol kay fodde temedere kilométre réseau aérien wonta ko moyenne tension wonta moyenne tension mo capan tati e tati kilovolt wondude tigui e pewnugol tawi ko sous station mo H59 e avgol capanɗe tati e nayyi transformateur aérien ɗi hinde H61 extension mo capanɗe jeeɗiɗi kilométre tawi ko réseau basse tension yidde laamu ngu noon ko yo population o kala e oɗo saaha joni yo waw hebde kay kuɓɓam hano hannirta ni ɓe ummo e niɓɓere golle ɗe noon golle ɗe kala noon ɗe gasata koye ɗo e kay e nder lewru hakkude ɗo e lewru juillet 2025 ma hawre dendagal golle ɗe kala kiɓɓi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen on fannu keɗoɗen ha joni kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o waɗi inauguré toon kadi lawol tawi ko lawol goudron tawi ko tronçon pewnitaɗo kay hakkude Ayouna faade to wiyete hakkude Ayouna e to wiyete
wonnatel zebeli aljuma hanki onon lawol ngol ko aljuma hanki lawol ngol non juutendi maggol ko capanɗe jeenaya kilométre golle ɗe noon ko nder lebbi sappo e jeetati jaru golle ɗe ene qime ha temedde jeetati e capantati e jeeɗiɗi million ne fawi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ujunere e temedde joyi capanɗe jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi émiri woni tigui haalis ogoya elimore hesere nde kono eli tawi kadi haalis o kala yalti koye jiifaji trésor public mo leydi ndi eɗi wulel vérique noon kañum woni jaagogal kafinagal ko fate équipement et transport o holliri fayide ngol ɗon lawol o holliri kadi e nder ɗiɗo duuɓi joyyi caggueteɗi kadi wonde leydi Mauritanie ƴellitima no fewi to banggue pewnugol e pewnirgol laabi e nder leydi he o holliri kadi wonde leydi wawa ƴellitade ɗon kay ala laabi moƴƴuɗi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo yitama to yettima to kaggulaɗe mo Nouakchott woni tigui port mo Nouakchott lo gadano tawi ko conteneur uji conteneur uji ina conteneur uji noon tawi ko conteneur uji ɗiɓe mbiyata tigui frigorifique woni ɓuɓnoji réfrigéré ɗina conteneur uji noon ko gam kay wadde transport médicament ji e nder jokuli leydi Mauritanie kala yidde laamu ngu noon ko ɓeydude moƴƴingol nawgol ɗon médicament ji e nder jokuli leydi he kala nde wonnoon kay yoga e médicament ji wona tigui cuusɗi nguleyki alay saago ɗi ƴewne nokku kay taw ko nokku ɓumnowo ɗi mbawa waɗede hen ɗi mbawa yettade e nder nokkuji ɗiɗi jiɗiɗi kamɓe ɓe jiɗiɗi kala ɓe kolliri noon ɗiɗon conteneur uji noon ɓoyata ma puɗɗo golle mumen saabu kay koye nder lewru janvier woni darton ɗo e balɗe seeɗa ɗo e balɗe seeɗa tan e nder ndu lewru janvier 2025 ko nden tigui ɗi puɗɗoto gollade hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder hôpital mo Kaydi koɓe mbiyete cas suspect woni tigui tawi ko rafi biyeteɗo diphtérie yitama e nder yitama tigui e nder darorde yontere nde gonɗe nde e wiide kay ministére de la santé mo leydi Mauritanie ko ɗum noon ko ɗon noon laamu ngu ƴetti peeje kay peeje mawɗe no fewi handade rafi o e haɓade yittude rafi o e haɓade ɗum salade kadi rafi o salade rafi o saro e nder diwan équipe nuldama toon noon tawi ko équipe docteur eɓe tawi ko investigation luggi waɗa hen luggino investigation lugga woni tigui loskoji luggini keeɗi ɓe mbawa waɗede hen ha tigui ɓe mbawa andude holko woni oɗo rafi e holno rafi o ardi e holno rafi o kadi haɓerte hano hannirta ni ko rafi o noon o holliɓe kolliri tigui oɗon rafi noon caggal nde o yita noon e nder wittoji he ɓe mbawi tigui e nder wittoji he tawi kadi rafi o tawama tigui e nder wittoji he tawama rafi o yoɓima pittali yimɓe gadda noon taw yoɓinoma neɗɗo goto e on neɗɗo noon moɓe jiituno tawa koko maɗa rafi o caggal ɗum e nder wittoji he tawama kadi yimɓe ɗiɗo waɗɓe mbasino pittali mumen tawi kadi ɓen no mayirni ene nandi e maale oɗon rafi oɗo saaha joni jokko ɓe dendagal noon ɓen jokkodirnoɓe kay e ɓen wondunoɓe oɗon rafi mbawi kañumen kala hande kay moftede nokku waɗede ko wiyete isolé gam kay añede guila daɓodiral sarade e nder ndeɗon falde résultat ji ɗi noon kolliri tigui nder ɓen noon jokkodirnoɓe kay mbawama tigui losgoji waɗama hen échantillon ngaji ƴettama e ma prélèvement e nder nayo wannoɓe prélèvement hen tata tawama tigui ene gondi e maale rafi o kono noon ɓe gona tigui rafi o nangganiɓe haaɓe pota antirde eɓena joña noon e badi kay handade rafi o hadde ɗum sarade docteur eɓe heeɓe noon nana kay oɗo saaha joni daari dawle men ponno gam kay andude holko woni oɗo rafi ko saabi oɗo rafi e ƴettude peeje kadi haɓade oɗon rafi hono oɗo rafi noon ɓe kolliri tigui wonde feeñino e lebbi ɓennuɗi toon to hoddela garbi noon symptôme aji oɗo rafi woni maale rafi o noon ɓe kolliri tigui ko wiyete angine mousse no fewi wondude kadi saabo noon saabo rafi cardiaque ha e rafi biteɗo neurologique woni nangowo ɗaɗi kala rafi o noon ne wawi nangude neɗɗo ha yoɓo fittandu muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie e fédération des commerce leydi ndi ɓe sifodiri sifande nden sifande noon ko yurnitade ko fate cogguji woni prix ji e taw gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hatujinede ene e nder leydi he ene teska noon prix ji ɗi ene ɓeydi no fewi e oɗo saaha joni ha tengti noon e gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hatujinede ko wayno maaro ene bam e gueɗe baɗi noon kala teskama e oɗo saaha joni cogguji ɗi ene tiiɗino musino fewi
feewi ego non e ndera ɗum ɓe coodi e ndera sifande ɓe cifodiri nde noon ɓe kolliri tigui wonde kay e ndera Mauritanie e ndera cifande ɓe cifodiri noon ko yidde kay handade cagguji ɗi ha cagguji ɗi wasa ngabbude ɗo e lebbi nayyi paaɗi ɗe teskama noon e oɗo saaha joni cagguji kay mbiɗen ne teska ene ɓeydi no fewi e nder leydi Mauritanie saabu sakiyel maaro jaranno guel taw ko maaro sew ko 25 kilos jarannoɗo e nder nakcoda 7000 e oɗo saaha joni ko 8200 yeete siftinde on kadi siftinde on sifande nde noon ko cogguji ɗiɗi ɓe cifodiri kay ɓe kolliri fuɗɗoto ko 1er janvier 2025 woni lewru darton ɗum nder lebbi nayyi ɗen sifande ɗiɗon prix ɗi ɓe kaldi e nder tan ɗin lebbi nayyi cogguji ɗi ɓeydota ko ɗina cogguji noon ɗeɓe cifodiri e oɗo saaha joni ko kilo maaro ko kilo sukara e oɗo saaha joni kay kilo sukara yo yeeya temedde tati mbuɗu so tawi ko kilo maaro tawi ko maaro ɓuuri ko moƴƴude e nder leydi Mauritanie ko temedde tati e nogas so tawi ko kilo gawri ko inde blé ko temedere capanɗe tati so tawi noon ko potiyel gloria guel hinde omela ko temedere capanɗe jeeɗiɗi so tawi ko litre nebam ko temedde jeegom e nogas ine teska noon Mauritanie kala prix ji kala saaha prix ji ɗi ne montano fewi kadi so prix ji ngabbi hewani ustade hande noon gurdam teskama tigui ne sattino fewi e nder leydi Mauritanie ha tengti noon e ɗeɗon gueɗe taw gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hatojinede ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeen ha toon to hayre gollere ɗon tawe tigui e nder commune de Babaɓe e nder région de Brakna toon noon yubbinanoma toon ñalli tawi ko ñalli tigui ko fate cellal caravane de santé tawi ɗin ñalli ɗon ko ɓuuri hen yañade he ko fati e kay dunugol sukaɓe tawi ko sukaɓe tokosɓe tawi kadi alda e jobdi ene teskano noon e fina tawaji men sukaɓe sene dorto noon e wanno jimdi ene wanno kadi tigui gueɗe kewɗe taw ko aadaji men kewnoɗe yadude hen hay sinno kay e oɗo saaha joni ɗum fuɗɗima majjude ma en mbaw hettade kay yoga e jimitanoɗe e aadaji goɗanoɗi kay e saaha sukaɓe gonno tigui e dunede e saaha e nder aadaji men ma en ketto cimtol musidɗo men Oumar Elhadji Dia tawi ko cimtol o wannoto RFI radio Fulfulde. waktuji sappo e goo joniɗo henne e safrude hayra gollere wuuro nde diwal Brakna falde babaɓe funnague worgo noksa ko ñalɗi dunude ma ɓornude sukaɓe worɓe tawra ɗo henne ɓuuray kesel addita ɗum gam duhade sukaɓe hayre gollatnaɓe gaari ɗo no mbaɗiɗo sababu kaddingol e safrade ko kamɓe gaari ɗo woni nootitime e kaddingol he gaddum kana nde wonno duunugol sukaɓe wayri wadde e nde ɗo falde ɗum saabi guure kewɗe notitime hen min gummimi ko abari komi safat gaddinɗo wiyam e baɗam e ɗi hoddibam ko saabu Allah tan ɓe kaddiranta ni sukaɓe meɗen kala farɓe kadi ɓe dokku ɗum kadi ordonnance muɗum ha timma jarama tan hay so tawi julliyagal weeɓani wonde hen jambaro yoga e sukaɓe duhiɓe pooli musiki mumen e kulkuli mum goya woni hen ni ko guila puɗɗi soynade duhoɗumen doora bojji julliyagal hanki e pinal fulɓe wona tan duhade tajji soɓɓulu ɓorno suka wutte sella wiye hettima worɓe kono ko jangguinde gurdam julliɓe ina jimantino hanki julli jaajo jajal gomri jobo oti jango jajal golle kalti sabbarudi jajal korurenti oti jango jajal golle kalti naggerudi jajal galgorenti oti jango jajal golle kalti e wiide das ɗum julliyagal fulɓe hay ene waɗi jeenaji wonde sa hulanima jeenaɗa jawdi walla won hen guertogal walla ni gaari ɗum no waɗe sen yakadi yimɓe kawiraɓe mumen walla gueɗe mbaɗe noon kadi ndewami e nden jimɗi ene mbaɗa ɗum kam mi heeɗi Mamadou Hampata Ba min sambaji a hulal leydi na sa hulata rekkulaw gara wele jomum ene wasa hulde so tawi huuli ɓe huuli gogel bonñino huuli gogel bonñino huuli gogel bonñino ɓe ndewani ɓe eɓe jima wiya nenam de ko fewi kam kellel babam de ko fewi kam kellel leƴƴi tan nenam sara janande gonɗen leggel ɓoryo lekki ñayata bandum e sukaɓe ni hen sahaji ne pindre kelle ne jima ɗum fulɓe teskota ko gorago solima to wona o duho hay hunde noon o ardintake e rendo julliɓe jogui ko selbe dariɗo garde capitaine e nder konu selbe kañum ko mawɗo ko duhiɗo kadi ko pinɗo ko jangguɗo ko jangguinaɓe kadi heblaɓe kadi faddinaɓe faddinoje gueɗe mbaɗe fof kadi kañum jangguintaɓe kañum hasataɓe so tawi ɓe gaari ha ɓe yettiɓe beere ko certe jorɗo ɓe mbiya berile
an julli wero an selbe janyo ni woni be o hefta lanja de lusidi so jogi lusidi e jogi mbawka mbalu mangu wadi we bositi baddi weddede kumbam arko tenugo toji diliitelele dani seno ala wodi yo bokki ala giye sona ko cakal dasi addi nande dungal dawra yimbe fof ndemtu yatun yandine pelle kono handi ode ummaji mende umar ila hajja gartudo hayre gollere workshop refi Umar Ladija golle ma jodi pewi dido jimi e jimde kay ko julli ji kewno yimenede e kala sa euro sa joni non dum don wayno kay woni ko majjude sabu sukabe hewe euro sa teskam kewi duhenede kay ko gila lewru men adandu wala lebbi gadani kay gila ngoni bebbeji kewi tigi dunede ha joni khabaruji men demgal pulara senno mima ton to hayre gollera wurnay paadin ko to leydi Sénégal to legal Pikine central équipement ko entreprise tawtedo e ndera Pikina mo Dakar on entreprise non yananoma taw ko jangu wiibe e ndera entreprise jangu wiibe janno e ndera odon entreprise on entreprise non o teskati go yeyde matériel taw ko matériel uji de cuisine jangu guna warno ko gir nyande jamma alarba ene weta alkamisa benuddo ko famdi kalnona wiibe be ko be sago wiibe be non wi fedde wiibe non ko be fedde de sappo sappo go sagata be ngari non ko jeese deni mbumi woni ko wite kagule e be jogiti pistoleji mabbe petlaaji mabbe wondude jaasiji e labbe mabbe nden be naati ndara entreprise non be tawi don vigilage tati woni tigi tarta taw ko jogibe nden ga woni renobe entreprise o be mbaawi nangude ben kay be mbaddi men maîtriser be tongi men ha bici be beddi dumen nder duusuji be uddi ciagal dum be ngayli be naati ndara entreprise to be ngendi be bondi non dendangal cameraji surveillance uji tawdi ton gila jettude nate mabbe bosode ciagal dum nan be kili bafe be naate yoga e bureauji habe jetti bureau directeur ko ton tigi be tawi coffre fort be dajjiri coffre fort be tawi en xaalis jonde no feewi kene yime kay kene bura million ngaji no gasa hollorama tigi wonde ko be tawi e ndara odon coffre be jaadi hen ewlo sa joni nan lusngoji odditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddolen nan golle tawi ko wadde wite lampadaire woni lampaji taw ko lampadaire uji solaire jentodi jamma di lampaji non taw ko solaire e do lawol bitengo route national numéro 1 tawi ko tronçon hakkunde rond point to be mbiyata rond point CPS e to wite mbawo tawi golle de ko ministère de l'énergie won e de mine mo leydi Sénégal kanyuma ummini de dona golle be kolli don golle de puddima golle de nona golle de non puddama tigi golle de non gollete tigi ko kala jamma ko nden woni de be golloto kay afde di dona lampaderuji e dow gollon lawol golle de puddi ko gila nyande no gasi joya lewru décembre ngonni du made janon ha do e jeedi le janvier 2025 daratondo be golloto non ko sanga 22h woni 10h jamma ha 4h30 woni tigi ha salatu ndara e redde golle de be dartinduma hono no holli kay communiqué sous préfet mo Thiaroye tay sous préfet onona holli tigi ma système ta ko ma tigi signalisation ngaji ma mba wadede do laabi he andinde autoji di holto poti rewde to poti firde déviation ngaji kadi to ngodi tawino wondi e kala saha policier dartobe kay ko fati régulation odona si ko fatigi circulation be erima no ndara communiqué non o erima ben ta ko jomma autoji ne jarata jam kay usta vitesse uji mum e di don nokkuji kay e odo saha tawi ko saha golle ben gollotobe non biden ko jamma be golloto tugi 22h woni 10h jamma ha 4h30 jamma ha joni ko leydi Sénégal keddolen Aissata Tall Sall ko sardi yanke konko kadi woni hoore groupe parlementaire takku wallu Sénégal o jaabima non Ousmane Sonko e ndera déclaration politique générale mum aljuma hanki o non wadi ko to suudu sardiyeji to jakka ngendi leydi to non tawi kadi koko fati surtout tobbere yidde Ousmane Sonko kay wadde ko wiete abrogé woni tigi firtude loi taw ko loi d'amnistie baranode laamu Macky Sall on loi d'amnistie non hollude kay wonde dendangal kay war ngoji bannodi e sakkeda laamu Macky Sall wannobe julbe moddi en kala wade amnistie be jafundira taw kan haala ruttantake kanko Ousmane Sonko non holliri tigi wonde ko boyata o jojjina tigi o dona loi taw ko yidde bonnude wadde abrogé on loi firtude on loi ha soro ladde mbele dendangal be juude men moddi e didona war ngoji kala en wawa darade e yeso justice
kanko Aissata Tall Sall noon o holliri tigi wonde kay kanko Aissata Tall Sall noon omo wiya Ousmane Sonko ran hey jala mum sabu o holliri so tawi yiɗi ko firtude oɗon loi yiɗi ko firtude ɗum omo wi ɗum tigi hey jala mum nana yeeso mum yo andu noon kala ko ɓoggol tongi daasi ma artir kay ha e koyngal jomum o wi oɗo loi noon waɗetede o darima hen doole makko no ponno ha loi o wawa wadde sabu kay nde loi o wattede e ngan sanga kanko woni kanko Aissata Tall Sall kanko wonno ministre de la justice leydi Sénégal kadi omo andi oɗon loi ko maslaha mawɗo no fewi wonande leydi ndi o wi Ousmane Sonko noon yo gandu so pirti oɗon loi ko yo andu wona hunde moƴƴore e mumen ɗum noon mo wi ɗumen ko woni yeeso ɗaɗani guite o holliri noon wonde kay o holliri kadi e nder tagui e nder haalande makko faade Ousmane Sonko o holliri wonde kay e Ousmane Sonko kay caggal nde ruuɗi laabi kewɗi kay arde wadde déclaration politique mum général caggal kay nde waɗa premier ministre joɗima ko juutine huuli arde saabu kayne andi nden ala majorité nder suudu sarɗiyeji ko ɗum saabi ɗon ɓe mbawi firtude ɓe kanko Ousmane Sonko en ɓe pilla mabɓe ɓe pirti oɗon 14e législature ɓe juɓɓini sungoji haaɓe keeɓi polgu ko ɗum saabi oɗo saaha joni ɓe keeɓi majorité Ousmane Sonko ene andi ko addi nder suudu ko kala ma ɓennin ko ɗum waɗi kay oɗo saaha joni yidde ɓenninde oɗon loi o holliri kadi wonde Ousmane Sonko haaluji ɗi keewi hankadi ɓuuri moƴƴude koɓe paya e golle nde won noon golle ɓuuri haala o holliri kay wonde oɗo saaha joni Ousmane Sonko yo andu rokki ɗum yeeru way tigui kono maçon biya min mbaɗa wawi maade mbaɗa wawi ɗum ɗo caggal ɗum nana hokka matériel foof nana dari yeeso ɓalal ko ma maha ɓalal ngal kay aduna o foof daara anda so tawi ne wawi walla ala ɗum noon ko konngol o waɗi kay faade oɗon Ousmane Sonko tawi kañum woni hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Barthélémy Dias kañum woni maire mo Dakar e oɗo saaha joni kay gonɗo tigui e joɗiriɗo kay banggue e oɗo saaha kanko noon ha joni o wiyata hoore makko kanko woni maire mo Dakar o holliri noon wonde golle kewɗe ɗe mairie ɗi ummin noon e kadi taw ko fati ivoire ko fati golle toon to legal bitegal cité Kera Gorgui o holliri laamu ngu dartini ɗeɗon golle o joofi fedde noon ɗeɗon golle ala caabi ɗum so wona Ousmane Sonko kañum woni hoorejo jagorɗe leydi ndi o holliri kadi wonde kay e saaha fête Noël o yiɗino tigui wadde décoration wuuro ngo taw ko arbre Noël gam ñarɗinde Dakar gam mawnide fête Noël o holliri noon Ousmane Sonko haɗinoma kadi wadde ɗeɗon golle ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni accident kulɓiniɗo waɗi tigui dow lawol bitegol VDN 3 ko aljuma hanki o ko oto goto ɗon kañum feeri suka goto mécanicien ko ɗon hawri e ladial o ferani noon ko sanga 14h30 woni 2h30 oto noon oto o noon koko wanno surcharge kadi chauffeur ɗo nannoɗo oto o teskama tigui e ngan sanga koko sulno woni tigui koko mandilno walla mbiyen koko wanno ivré e saaha dognanno oɗon oto ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena fama woni forces armées malienne ɓe ɓayini communiqué mabɓe on communiqué noon ko ñande aljuma hankino gase jeeɗiɗi ɓe ɓayini communiqué o communiqué noon holli tigui wonde ɓe itti fittadu gonnoɗo numéro 2 catala pitengal Katiba Serma Katiba mo Serma gonnoɗo numéro 2 woni ɓe itti fittadu mum mo wiyata noon Moussa Hamma Diallo ɓe kolliri ɗum noon waɗi koye sara wuuro witengo Serma ɓe mbarimo noon koye e nder mobile makko ko saaha kay ɓe jofimo tigui ɓe gandimo nder mobile makko ɗon tigui laaɗe diwoje ɗe joore makko pettoje e bomboje ɓe mbardimo noon ɓe kolliri ɓe mbardimo e woɗɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keɗoɗen jonde taw ko concertation woni yewtidde e hakkude kay ɓen tawi ko hakkude laamu sabbodu ngu woni laamu transition ngu e ɓen ardiɓe aadaji ardiɓe diineji e nder leydi Mali jonde nde noon fuɗɗima joɗade kay e nder capital Bamako lamorgo leydi ha e nder yoga e capital uji régional uji ɗi kala e nder jonde he noon yidde laamu transition ngu ko yidde yewtidde e population andinde ɗumen kay position men ko fati kay e jaltugol men ha laaɓi e ngalɗo catal bitegal CEDEAO e tafdeɓe catal mabɓe ngalɗo hande bitegal alliance des états du Sahel tawi ko leydi tati ndenni ɗum woni leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso to gawo noon ɓe kolliri tigui dendagal ɓen ardiɓe aadaji e diinaji tawtornoɓe ndenon jonde kañumen kala kolliri enen jaari temedere nder temedere e laamu ngu kay jaltude e ngalɗo catal CEDEAO kadi eɓe tambi eɓe ɗofta ɗumen kay
tambade ngal loccatal bitengal AES woni alliance des états du Sahel ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen Mali e leydi Russie kala saha ene ɓeyde kay tekkinde jokkodiral e gollodiral hakkude leydi ɗiɗi hono ambassadeur jodiniɗo leydi Russie e nder Bamako o holliri tigui wonde kay o holliri wonde leydi ɗiɗi cifodirino kay ene ɓeyde coopération mabɓe hakkude mabɓe to fannu énergie e to fannu transport kala e ko wonde kadi e fannuji taw ko mbiyata infrastructure ko fati e banggue ndema e nder leydi Mali e infrastructure ko fati tigui infrastructure ji miniére kala ɓe ɓeyde jokkodiral hakkude e mabɓe ɓe kolliri noon ɓoyata Russie afa central taw ko central nucléaire mo temedde ɗi mégawatt to wuuro witego Sanankoroba noon tawe capantati kilométre hakkude mum e Bamako ko société russe naɓe biteɗo Nova Wind mo Rostan ko kañuma halfina golle ɗe o holliri kadi wonde Russie ene umono afde taw ko raffinerie ona raffinerie noon mo hono mum ala e mawnugol to banggue mawnugol mo hono mum yiyaga taw e nder Afrique de l'Ouest taw ɓe ɗamini e wafde ɗum ko toona to leydi Mali ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so ɗum wima to leydi Mali kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kawri yino ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗone ko leydi Conakry dey to nde ene wayno hono pratiquement forme e wi wonde kay ɗin partiji luundo e mbawi kadi kono yuɓɓude koye mumen e kañum wonde société kono civil kamɓe de ɓe mbi wonde ɓe ñiñi tigui rigui laamu sabborgo ɗum wonde toon to Guinée Conakry e gandugol Mamadou Bouya ɓe mbi noon wonde kay kamɓe kay so tawi 31 lewru goto yonti kamɓe de ene wayno kalɗo ngal ɗo moɓidiral ngal ɓe mbaɗi ene wayno de hankkadi heptinani ni gonangal mabɓe ɗon nde tawno wonde fawi koye ordre mabɓe constitutionnel mabɓe ene wayno ko mudda kay moɓe taƴanno koye mabɓe o ene wayno timmi ɗum noon yoɓe goppir hankadi civil en toon to cadde caggal kay nde kadi hakkude arme mo leydi hono cadde nde taƴodire e woni koɓe leydi hono France ene wayno de guila nden de caɗele nanɗon ɗum no waɗi noon takkude paari fadde e ñabena ɗum ɗo de mirage 2000 unité taw ko ɗumen honiyankoɓe ko leydi hono France gummimi ɗon e nder leydi hono Tchad gam yaɓande toon to leydi hono France ɗum noon e ɗiɗo kadi taw kadi ko jonte mayɗe ɗe ñande alkamisare nogasi jeegom lewru bowto ujunere ɗiɗi nogas e nayyi ko premiére base ummi faya raɓani toon on kadi yalti leydi ndi fayi toon to leydi hono France ene wayi ndi nguɗon tawkata ko nomi jaltini ni ene jogui ene waɗi kadi gueɗe taw kadi ko ɓen taw kadi tawa kadi en tawtora ɗum taw kadi ko arme mo leydi tawkata ko cadde en tawtora no jarni fodde capanɗe tati taw kadi ko honiyanke mo leydi hono France ummimo ɗon to banggue rewo taw kadi ko cadde ɗum ko yaɓande kay jamana ɗum noon ko wawde kay wadde kay ene koota cuuɗi mumen taw ko bayinago gonon bayi ɗum ko colonel Guillaume Vernet taw ko kawni jogui konngol taw ko état major mo leydi taw kadi mo armé ono française Soudan to de ho commissariat taw kadi ko réfugié ji HCR kañum de jertinino gila nogas décembre woni bowto ujunere ɗiɗi nogas e nayyi wi wonde de woni groupement Soudan mo banggue o worgo tan de ene wayno taw kadi ko ɓen ummiɓe Soudan taw ko wattidi ko ene wonde ɓe mbi wonde noon e ñande altinare nogas tati lewru bowto ujunere ɗiɗi nogas e nayyi kamɓe de oɗo saaha wonande Médecins Sans Frontières wiyama jogui toon caɗele no fewi fodde ujunaji 5 neɗɗo ɓen ko taccuɓe ngari kadi e keeri ɗon ene wayno oɗo saate aɓe jogui caɗele ene huula noon haade kay raffi kay goɗɗo toon o ko nande choléra en haade kay jaññade e nder leydi ndi kala nde tawno wonde e oɗo saaha aɓe jogui caɗele mawɗe no fewi toon to leydi hono Tchad ene mbiya tan yo Allah ittanɓe ɗeɗo hono caɗele kono noon e oɗo saaha kam aɓe tampi Ghali Abouba no fewi ɗum noon ko ɗo kaɗɗen e habaruji men e dongre Afrique taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndongo ngam weltare Ayawo TV.
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderne Kahaydi ha to galle ceerno Samba Sa to Matam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Seydou Nourou Ba to Paté Gallo e ko taari ɗum kala kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Palestine pudorɗen to leydi Palestine teskama tigi toon to leydi Palestine ardiɓe Hamas ɓe kolliri tigi wonde kay koninkoɓe leydi Israel laaɗi mumen diwoje mbawi tigi jorde pettoje mumen ɓe mbawi kadi e hôpital goto tawi ko hôpital mawɗo tawateɗo toon e nder to banggue rewo Gaza ɓe mbawi kadi nangude hen yimɓe hewɓe no fewi e nder ɓen nangaɓe ɓe diftiɓe jaade mumen enen tawi hen directeur général hôpital o noon ko hôpital Kamal Adwan ko on hôpital noon e oɗo saaha wonno hôpital goto mawɗo kay gollotonoɗo e oɗo saaha caggal hôpital uji fof koko bombarno koko bonno e oɗo saaha joni on hôpital noon ɓe bombardi ɗum natti wawde gollade ne wayno oɗo saaha joni toon to rewo Gaza ene wayno ɓe ngala hay hôpital goto caggal kayde koninkoɓe leydi Israël jorno e mumen pettoje ha ɗum hôpital noon tawte koto wuuro witengo Beytel Lahiya ha joni habaruji men jolam yaɓɓeri koto leydi Syrie paɗen laamu taw ko laamu kesungo leydi Syrie ɓe kolliri tigi wonde ɓe teɓima ñande alkamisa 26 lewru décembre goto e mawɓe laamu Bashar al-Assad ko on wonno responsable tawi ko responsable wargoji kewɗi e ñawoji kewɗi taw ko ñawore wargo ɓen sokanoɓe e nder kaso biteɗo kaso mo Saydanaya on noon tawe sara Damas woni lamorgo leydi Syrie omo wiye Mohamed Kanzo Hassan o wiyama teɓe e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe laamu kesungu koto leydi France paɗen François Bayrou kañum woni hoore jagode kese mo leydi France omo fadano noon alata janggo o omo fadano tigui toon to Mayotte o dirtini nguɗon jillu noon ha ñande altine 30 lewru décembre Mayotte noon caggal kay nde hebno jaaƴa tawi ko tigo cyclone moɓe mbiyata cyclone Chido nde wirtino toon ha waɗi no yimɓe hewɓe mbasɓe hen pittali men no gueɗe kewɗe bonini toon wuuro ngo alano courant alano ndiyam omo foti yettade toon kay wadde jillu makko ɗum noon ko caggal nde hoorejo leydi ndi hono Emmanuel Macron wanno toon jillu kankone omo foti wadde toon jillu makko seedade guite makko bonande no fotiri koto dowlaji tenduɗi Amérique paɗen dowlaji tenduɗi Amérique noon cimtol woni rapport siyaltinama tigui e nder hitande ɓe holliri tigui e nder hitande 2024 nde wonde windetama e nder dowlaji tenduɗi Amérique uji temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo woni 770.000 neɗɗo tawi koɓe ngala koɗanɗe fixe woni ko wiyete sans domicile fixe woni SDF waloɓe ɗo hande janggo mbaluya nokku goɗɗo taw ngala galleji mumen ɗum noon tawi kadi ko basal sabuto ɗum ɓe kolliri noon ɗum ɓeydima no fewi ko hiite ko raccord noon ɗum noon hitande hikka nde oɗo bilan ko record ɓe meeɗa hebde ko yimɓe fodɓe ni taw ko SDF en ɓe kolliri noon ɗum ɓeydima fodde kene wona 18% par rapport kay e rapport mabɓe 2023 ko ministre noon américain de logement ko kañum ɓayini kabaru o ko aljuma hanki ɓe ɓayini oɗon rapport musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon Seydou Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yide min to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓide Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on